sottima kanko balliɗi laaɓi bakkuji kene duwaw ɗo wawa soyde nde won noon ko giɗo Allah nde won noon hutti janiyanke labtuɗo waɗo ɗum ndere bool woni sayre batini woni mo woni manan ɗiɗono gardinol goɗo rendo wadde woni koye kayɗum eɗen mbiya hande yo Allah tawnin oɗo saaha mbuɗi kala gaddunoɗo haaju Allah juntan ɗum oɗon haaju ya rasulillahi wallah en mbiya julɓe ɓe kadi yo yimɓe gadduno dow jaam ha jooɗi ɗeɗo balɗe sappo goto kala yo yaaru jam yetto e dow jaam ɗum noon haɗaɗo sohren nde arne ɗo jeyeɗa ɗe golle limeɗa bele moƴƴi jeɗeɗa baɗeteɗi daka waktuji totete wazifaji mbiredete qur'ana jangete ɗum yonni daka ko ceerno nun ɗuɗo joom sirru nur ɗuɗo sunnaji gurnuɗo waɗi lelgo daka ko dine labtuɗo danejo jaktuɗo kala bewɗo pewnuɗo ɗum jimi daka ene yoɗi sifa mum ene timmi gueɗe mum ene mofti ɓure mum ɗe golle daka ɓerɗene cooce o ñanɗe gonce bidaji ngacce e yemirore daka seren ɓe timmuɓe laɓɓinɓe labtuɓe sariyaji anduɓe qirrima daka soko Allah jeeɗa nulaɗo piɓɓoɗa tijani mbiɗa arnoto daka so cukaku hemma mamangu dañema oto hen ko haɗama yettade daka guri kewɗe ceertuɗe gottiji ɗotuɗe yiddeji potuɗe kawnoyta daka juloɓe cellina kadi mbirɗa timmimina sayfeyo tellina goni worɓe daka leyɗele afrika europe e amerika wan hawa dhalika majani daka kanko balliɗi laaɓi bakkuji kene duwaw ɗo wawa soyde nde won noon ko giɗo Allah nde won noon hutti janiyanke labtuɗo waɗo ɗum ndere bool woni sayre batini woni mo woni manan ɗiɗono gardinol goɗo rendo wadde woni koye kayɗum eɗen mbiya hande yo Allah tawnin oɗo saaha mbuɗi kala gaddunoɗo haaju Allah juntan ɗum oɗon haaju ya rasulillahi wallah en mbiya julɓe ɓe kadi yo yimɓe gadduno dow jaam ha jooɗi ɗeɗo balɗe sappo goto kala yo yaaru jam yetto e dow jaam ɗum noon haɗaɗo sohren nde galo garɗo daka miskino daka ene poti